Allah ko mawɗo no nde jooni ngannduɗaa jettooɗe ngoodani Allah mawɗo on nde jooni ngannduɗaa wa subhanallahi sen ngannduɗaa nokkuuji huum min kulli fajjin e kala nam nde jooni ngannduɗaa min kulli fajjin e kala ilahun ko kanko woni deweteeɗo jalla o mawni kanko Allah. Wa ala o toowi nde jooni ngannduɗaa o ɓuri anil masili gaa nde jooni yerondireede nde jooni ngannduɗaa fi zaati e jaati makko wa sifati e sifaaji makko. Wa ashhadu mboɗo qirroo kadi anna sayyidana no koohoo men biyeteeɗo Muhammadan Muhammad o, abduhu on ne ko maccuɗo makko, wa rasuluhu ko nelaaɗo makko. Ko nabiyyun ko kanko woni annabi nde jooni ngannduɗaa ko annabi makko kadi arsalahu, arsalahu Allahu nelii mo Allah, o nelirii mo bir rahmati e wonde mo yo won yurmeende yimɓe ɓe no salam wa ra'afatin nde jooni ngannduɗaa e fooftere yimɓe ɓe. Allahumma yaan Allah, wa salli yurmo, wa sallim hisno, wa barik won wiiɓe galle makko masalan. Ulul anna joom ulu taqwa, joom kulol Allah en, wal ma'rifati, yimɓe ganndal, wa sallama, nde joom Allah o hisna tasliman kisal kasiran keewngal. Ayyuhan nasu, ehe mon yimɓe, innakum no onon, aɗon fi haalna nde joom Allah fi yawmin nde joom Allah, innakum no onon, fi yawmin e ñalawma nde joom Allah, nde mo oɗon hannde oɗon e ñalawma, hurmatuna nde joom ñalawma nde joom Allah hono horma oɗo ñalawma, mutada'if nde joom Allah mutada'ifatun koko nde joom Allah sowondiri, wa barakatu barkeeji muɗum nde joom Allah mutaradifatun koko fawɗi koko rewndiri. Yawmun ko ñalawma yawmul hajji l akbari ko kañum woni tigi nde joom ñalawma nde joom hajju mawɗo. Nde joom wa sha'airu diini nde joom Allah kañum woni maaleeji diine al azhari nde joom Allah ukkuɗi uurɗi masalan. Yuhyuna oɗon ngannda joom Allah oɗon nguurtina fii heen ñalawma o sunnata sunna abikum baamon Ibrahima, Ibrahima bi ma nde joom Allah ɗum, bi sunnatukum Ibrahima, baamon Ibrahima laawol muɗum ko ngol ɗon jiɗon hannde nde joom Allah wuurtinde. Bi ma nde joom Allah turiqunahu oɗon ndufa heen nde joom Allah min addima'i ƴiiƴameeje fii hadal yawmil azimi e oɗo ñalawma mawɗo masalan. Fa innahu no oɗo ñalawma nde joom Allah al yawma ko ñalawma alladhi on ibtalahu Allahu mo jarribino Allah fiihi e makko kanko Ibrahima bi zabhi yo hirsu bi Ismaila, Ismaila. Waladihi ɓiyiiko wa samarati mo ngannduɗaa ko nde joom Allah ko ɓesnoore, fu'aadihi ɓernde makko mo ngannduɗaa koye ñallam ɓero makko no feewi, wa kabadihi e heeñere makko. Mo yinno ɗum no feewi kadi Allah jarribi mo yo hirsu on ɓiɗɗo masalan. Hayso nde joom umira nokku ɗo yamiraa bi zabhihi e hirsude ɓiɗɗo o, fil manami e ɗoyngol makko nde o habra ɗum koye ɗoyngol tan nde joom Allah mbo waɗa ɗum masalan. Amara nde joom Allah o ɗum noon waɗi noon ko amrun ko yamiroore wahyin wahyu. Allah habri mo ɗum wi mo nde joom Allah nder koyɗol ma ya hirsu ɓiye nde joom biyeteeɗo Ismaila. Walla adghasun wona dillale koyɗi, ahlamin koyɗi masalan. Wona nde meere koyɗi kadi ko koyɗol laamgol ko holleede tan ɓiyeede hirsu ɓiye masalan. Famtasala nde kanko ne nde joom Allah o rewindi, kanko nde Ibrahima ko Allah wiino mo ko, nde joom Allah hono o refti ɗum masalan. Famtasala amra rabbihi nde joom Allah o rewino nde joom yamiroore joomiiko ko yi ko on habri ko. Ɗa'iyan ko ɗoftiiɗo o kharaja o yaltidi bi ibnihi e ɓiyiiko o, o yaltidi e muɗum haysu umira nokku ɗo yamiraano nde joom Allah, nde joom Allah wa tukhalli nazara nde joom Allah hankadi yeewa yitere ma, mina sawadi e ɓaleede yitere ma. Ko ɗum kirsaama natta ɗon yiide mo e gitel ma hankadi nde joom Allah ko ɗum nde ko bone koyɗi tan wannuma ɗum. Fa arrafahu Allahu, anndini mo Allah, fa arrafahu Allahu, a jooni fa arrafahu nde joom Allah al Khalil, nde joom Allah anndi mo Khalil, ko holno Ibrahima anndi o ɗo de kaɗowo ɗum ɗon nde waɗoyde yamiroore Allah o, anndi mo masalan. Wa qala nde joom Allah insirif anni, o wi mo woɗɗito mi an Iblisa. Nde jooni ya aduwal insana, ya gaño neɗɗo masalan. Summa ata nde joom Allah kadi nde o ronkani Ibrahima kanko Iblisa. A joom Allah o dogani kadi nde joom Allah faade nde joom yummum cukalel ngel biyeteeɗo Hajara. Joom Allah qailan ko biiɗo kanko Iblisa. A jooni ngannduɗaa inna Ibrahima, Ibrahima nde e sababu nde tan nde manami nde joom ngannduɗaa hon nde joom koyngol, nde joom ngannduɗaa manamin ɗoyngol ra'ahu ngol o yii masalan. O wi fa qalat nde jooni yummiraaɗo o ne heɓɓiti wi Iblisa. Inna hadha nde jooni in kana so tawi laatima de umira ko jamiraaɗo kanko Ibrahima bi zalika e ɗum. Fa alayhi ne defi mo nande jooni ngannduɗaa mbiɗi ande nde o ɗoftoto nande jooni mawlahu kalifa makko. O wi yummiraaɗo o ne wi mo, nde jooni ngannduɗaa so tawi annabi Ibrahima ko joomum yamiri ɗum de ina haanani ɗum ɗofta. Muyi zabahaka hirsude ma, wa ana min uridu mboɗo muyi nusahaka laaɓde ma reedu an ɓinngel kirseteengel. Fa qala o wi, fa qala Ismaila, Ismaila wi, in kana Allah so tawi laatima Allah bi zalika e kirsugol ngol de qad umira ko jamiraaɗo. Fa hal na joom ngannduɗaa, fa hal na nde yii, mbele ina woodani min nde joom ngannduɗaa qudratun hattande ala man e hadde na nde alqadru ngannde hoɗde o. Nde jooni ngannduɗaa so tawi Allah koko yamiri mo ɗum, mboɗo waawi haɗde hoddiro, mi waawaa ɗum koye masalan. Wa rajamahu, wa sara nande wattindi ɗum waɗi hankadi zalika, ɗum woni nande jooni ngannduɗaa berde hali hankadi jooni ngannduɗaa fof fokkiti yehi, aka hono Ibrahima masalan, ila Mina fewde to Mina masalan, wa ala o towi jabal ne hayre, nande jooni ngannduɗaa man hi, nande jooni ngannduɗaa man hi, nande jooni ngannduɗaa hono o ñiide, summa sammara wefti nande jooni ngannduɗaa o ñori, on nde jooni ngannduɗaa o ñori masalan sa'ida, sa'ida e ceeɓre e mbo haɓɓira nande jooni ngannduɗaa Ismaila. Enda zabi saatu kirtugol waladihi ɓiyi ko makko nande jooni yadayhi juuɗe muɗum. Pour hawa haɓa juuɗe ɗe. Wa arhafa o tecci nande jooni ngannduɗaa almudiyata nande jooni paaka makko ka. A jooni ngannduɗaa wa sanna ha o welni ɗum ha feewi. Wal gulamu cukalel ne kadi, cukalel hono Ismaila o, a jooni yarqabu ne tombi tan sun anande jooni golle abihi baamu ko jogori gollude ɗum hankadi. A jooni ngannduɗaa o tombi juuɗe ɗe hankadi nande jooni ko ƴeewa ko baabiraaɗo o golloto mo, wala ya'lamu nande kono ronki anndude haqiqata haqiqa ma huwa fihi, holko ɓe ngoni e dow mum, masalan ko baabiraaɗo woni feere e dow mum. Ila an azhara lahu, ha feeñi ɗum al'amru yamiroore, wa bana nande feeñi ha jooni ɗum ene wayno ko waaw jooɗo waɗeede layya. Fa rafa nande, fa rafa, o ɓamti nande ra'sahu hoore makko, kanko Ismaila jogorɗo hirseede o, o wi oɗa, o ɓamti hoore makko ila abi fewde ba makko, wa najahu nande jooni ngannduɗaa o ñuumbani ɗum on nde gondodiri e mum, wa qaala o wi nde jooni ngannduɗaa baaba, ma tasna'u nde ɓi, an holko jogorɗaa gollude ɗo am ɗo? Ma, fanzur ƴeew noon jooni ngannduɗaa, fanzur ƴeew ma tara holko ngannduɗaa e ɗum, holko pewjuɗaa e ɗum, holko jiiɗaa e ɗum, holko welma e ɗum. Qaala o wi ya abati ya an baabam. Jooni ngannduɗaa qaala o wi ya abati ya baaba. Nde jooni ngannduɗaa kanko ɓiɗɗo o noon jooni jaaboto baabiraaɗo o, o wi nde jooni ya abati ya baabam nde if'al sa yiɗi gollu ma tumar ko jamireɗaa ko, sa tajiduni min kam ma tawam inchallah so haajiiɗo Allah mina sabirin koye muñɓe, haade ko Allah yamir ma nande jooni ya waɗ ɗum, a jooni ma taw min komi muñƴo ɗum masalan. Walakin ko won tan nde jooni ngannduɗaa ya abati ya baabam, hawwil wahlid wajhaka nande jooni ngannduɗaa, nde jooni ngannduɗaa hono wajhaka yeeso ma ngo, an madja'i nande jooni gaare lannam hono runto seeɗa wota yurmaade ɗum. Kadi nande jooni ngannduɗaa jiyoowo no kirsirte ni masalan. Waghdud nande meeɗnude ɗarfaka nande jooni ngannduɗaa ndaarɗe ma, a jooni ngannduɗaa an baabam nande jooni ngannduɗaa wota yurmaade ni masalan. An meeɗnu ɗarfaka ndaarɗe ma an masra'i ga limbulam so tawi aɗa liɓam e leydi, a jooni ngannduɗaa meeɗnu gite ma baabo yam ha dañaade wadde ba ko ɓe janireɗaa ko. Asbir nande jooni muñ ala bala'i nande jooni ngannduɗaa hono al bala'u mo Allah jarrib ma al mubin feeñɗo sabu ɗum ko jarrabuya. Ɗon nde jooni wiyeede ya huccite ɓiya aɗa hirsa ɗum ko jarrabuya kono baaba muñ noon. O kun laata nde jooni lillahi ɗo Allah mina shakirina koye mantuɓe Allah jeeɗa an baaboyi. Wa iza raja'ta sa ruttima noon nde jooni ila ummi to fewde to nenam. Tinno nande jooni sa yeehi an baaba hooti to nenam. Faqara iha janngan nenam min ni ɗo am ɗo nde assalama salminaade wi nenam mboɗo salmina mo. Jooni ngannduɗaa nde ngannduɗaa o ngari nani. Wamruha yamir nen nde jooni ngannduɗaa nenam on nde jooni ngannduɗaa hono bi sabri e muñal kañum ni. Ya yeehi wiyan miyam, nenam on yo muñ no feewi. Husnu nande jooni ngannduɗaa yo moƴƴin ka alislama jebbilagol masalan. Kanko nande nenam on yiɗi maqam Ibrahima indallahi Allah. Nde ngannduɗaa o jogiti nande jooni daraade Allah ɗo ahadan nande jooni ngannduɗaa timminande Allah aadi o. Summa tallahu refti nande jooni ngannduɗaa o liɓi mo lil jabini nande jooni ngannduɗaa to tiinde ko toon ma taw bannge ɓe nande o yadiri tiinde. O jooni ngannduɗaa wa akhadha o jaggi nande al mudiyata paaka ka bil yamini nande jooni e sembe masalan. O jaggiri nande jooni ngannduɗaa hono simɓe ka hankadi nande jooni ngannduɗaa paaka ka doole makko hankadi wa hamma. Ko himmi jooni kan kadi bi zabihi ko hirsude ɓiɗɗo o masalan. Imtisalan sabu rewindaade li rabbil alamina ko joomiraaɗo yamiri mo ko. Fa inda zalika on saanga nde jooni ngannduɗaa irtajat, nde jooni ngannduɗaa irtajafat, a jooni ngannduɗaa hono wulli, a jooni ngannduɗaa hono dilli al quluba ɓerɗe yimɓe fof hankadi neɗɗo jooni dilli, hankadi ko liɓi ɓiɗɗo o mo jogori hirsude masalan. A jooni won saqqat satti nde jooni ngannduɗaa hono seeki, Allah ko baade keeñe hankadi nde jooni woni fof ɗo heeñere mum wonno, woni hankadi mettinde masalan ko waɗata ɓiɗɗo o ko. Wa hajat nande irti masalan, wa dajjat nande jooni ngannduɗaa hono wulli, al malaikatu malaikaaji bi du'a e du'aade, hankadi malaikaaji ɗi mbiyan en du'oɗo Allah, e jooni ngannduɗaa e joomam, yo joomi amen, jooni ngannduɗaa no hankadi o naadata ɗi noddi kanji malaikaaji ɗi, rabbana joomi amen, irham yurmana min haadal sheykha ngal oɗo nayeejo, al kabira mawɗo masalan. Wafdi ya sottan haadal no jooni ngannduɗaa o ya sotu haadal ɗifla ngel ɗo cukalel as-sagira tokosel, jogel ngel hirseede ɗo jooni. Wa jaa al faraju, ndeke ɗoon e ɗoon tan nde jooni ndeke ari, haa jooni yoolɗeede al qaribi ko ɓalli min al qaribi immorde e ɓalliɗo, ɓalliɗo yimɓe o holi on Allah. Hol ɗum nde jooni Allah ittini nde jooni ngannduɗaa hol ɗum nande jooni jooni jooni, haa jooni ngannduɗaa hon cootiigu ngu addi jooni jooni. Wa aadat nande jooni ngannduɗaa han, wa aadat o nande rumti, aɗa nde hol ɗum ene wano rutti nande jooni ngannduɗaa aɗa fahu nande balaɓe makko nde Al Habibu nande giɗo, alal Habibu e giɗo masalan. Hol ɗum nde jooni ngannduɗaa o yecciti e giɗo makko masalan, kanko nande jooni ngannduɗaa, kanko nande jooni Allah, a jooni ngannduɗaa Allah huccan tan Jibril addi cootiigu nde jooni ngannduɗaa wa aqbalata, a jooni ngannduɗaa hankadi nde jooni ngannduɗaa hucciti hankadi nde jooni ngannduɗaa bashaa'ir nde jooni ngannduɗaa hono, aɗa bellettooji nde min naada e noddaango. Moni fof ko nde yii e cootiigu ngu, hankadi nande jooni ngannduɗaa moni fof weltii masalan. Wa naadaahu nande jooni ngannduɗaa noddi mo, Al Jalil nande jooni ngannduɗaa hono Allah, jooni niɗa an noddaandu jooni ngannduɗaa sarra weltinooru bihi e muɗum quluuba ɓerɗe al mu'miniina gomɗinɓe Allah. Hankadi Allah noddi mo, o nooti kanko nande jooni ngannduɗaa Ibrahima. Summa amarahu refti nde o yami, summa amarahu refti yamiri mo, Jibril, Jibril nde jooni ngannduɗaa bi halli. Kanko nande jooni ngannduɗaa Ibrahima, Jibril yamiri mo, bi halli e firtude ɗi saaga tonngi nande jooni ngannduɗaa ibnihi ɓiyiiko. Fa hallahu nande jooni ngannduɗaa o firti nande jooni tonngi ɗi, haa jooni ngannduɗaa wa afraga, haa jooni o waanji nande jooni ngannduɗaa, wa afraga nande jooni o waanji, haa jooni ngannduɗaa alwalade ɓiɗɗo o hullata cuɗaari nde jooni ngannduɗaa nubuwata annabaagal. Hankadi noon ko ɓiɗɗo o jamno ene waajo nande baabiraaɗo e jaɓde nande jooni ngannduɗaa hono ko yane mum ko, o wii nde jooni ko sababu nde ɗum nande jooni Allah ƴefti, haa jooni ngannduɗaa hono jooni ngannduɗaa hono cuɗaari annabaagal ngal waɗi e ɓiɗɗo heen. Ɗum nde jooni ngannduɗaa hankadi nande jooni ngannduɗaa waanji ɗum nande jooni ngannduɗaa ɓiɗɗo heen. Walal walidi nande jooni ngannduɗaa kanko nande jooni ngannduɗaa kanko Jibril kadi o nela, yo nande jooni ngannduɗaa yo jippine e baabiraaɗo he, al khullata wiyo won sehil Allah hankadi. Wa ji'a lahu, o addanaa bi kabshin nde jooni ngannduɗaa jawdi, a jooni ngannduɗaa minal jannati to aljanna, fa zabahahu, o hirsi ndi nande jooni jawdi, fidaan nde sabu cootiigu waladihi ɓiɗɗo masalan. Hankadi ɗon noon, hankadi fa, a jooni ngannduɗaa hankadi mawni alayhi ɗo makko ɗo, ɗum nde jooni ngannduɗaa hankadi wa alaykum nande jooni ngannduɗaa e mooɗon, bi tilkal fidiyaati, ɗum wonde jooni ngannduɗaa ko ɗum hankadi o ɗo fidaaw, ɗum kisa woni cootiigu makko, kanko hankadi woni layya, mawnina layya hankadi nde jooni ngannduɗaa woni, hankadi nde jooni ngannduɗaa woni mawni, kadi nde jooni ngannduɗaa nguɗo cootiigu hankadi layyaaji ma mawne yimɓe fof. Ɗum wonde jooni ngannduɗaa nde ɗo moƴƴere. Wa sarata wattinde al adahi, hankadi layyaaji hankadi waajibun ina waɗɗani ende Abi Hanifata biyeteeɗo ndaani, bi sarɗi noon tawa joomum nande koye dow sarɗi al iqama tawa joomum ɗannaaki. O wi tawa joomum kadi ko mulke tawa joomum en jogii, a jooni nisaab, nisaab masalan tawa ene jogii ko askini masalan. On nde wo sunna ɗum woni sunna nde jooni ende baqiyatil yimma, o wi nande jooni ngannduɗaa wonti sunna noon nande jooni e denndaangal nande jooni ngannduɗaa hono hilifaaɓe wonɓe e Malik en, maana Abu Hanifata en. Nde jooni ngannduɗaa hono Shafi'i en hankadi ɗum nande jooni ngannduɗaa ɗum ɗo ko sunna e mumen. Layya o masalan. Waga li Abdullahi abin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a jooni ngannduɗaa wiyaama ɗum ɗon ɗee ɗo kirse, oo ɗo jarabuya kadi yaniino e baamu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, nde ɓiɓɓe Abdul Muttalab nande mbiyaa yo kirse battoowo 10 o, ɗum kadi yaniino e ɓe, jooni baam makko kanko nande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. A jooni nazira nande jooni yew, ma waqa ko yani li zabihi nande jooni ngannduɗaa kirsugol nande jooni Ismaila, Ismaila jaddihi taaniiko masalan. On almukarrami teddinaaɗo. Ruwiyal Hakim nde jooni ngannduɗaa anna arabiyan, won wiiɓe nde jooni arabiyanke nde ene wiyatno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ya, gaalo mbiyaɗo lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ibnu Rabihayni, ya nande ɓii hirsaaɓe ɗum. O jooni ngannduɗaa fata bastama kanko Rasulullahi o moosi, walam yunkir o yeddaani nande jooni ngannduɗaa ko on wiimo nde jooni ngannduɗaa ya ɓii hirsaaɓe ɗum. O wi Allahu akbar, Allah woni mawɗo, Allahu akbar, Allah woni mawɗo. Fataqarrabu, ɓallorɗe en, fataqarrabu, ɓallorɗe ilallahi, Allah bil hadaya, e hadiyaaji. Waraqabu, nande jooni ngannduɗaa waraqabu, mbeerɗe fiha e layyaaji ɗi, fa fiha woni heen ɓe misli yeru, a jooni ngannduɗaa fa fi misliha, yeru ɗum de yurqabu nande ina reerɗa heen, masalan, wastahsinuha, moƴƴine layyaaji ɗi, nde jooni ngannduɗaa wastasminuha, hayne layyaaji ɗi so ɗum jogii, masalan, fa ala zuhuriha, koye dow keeceeje majji janngo yawmal qiyamati, yurkabu nande jooni woni ko waɗɗetee. O wiya nde janngo waqsidu, haade ɗe nde jooni ngannduɗaa e layyaaji he afdala ko ɓuri moƴƴude, anwa'iha nde jooni ngannduɗaa façon ŋaaji leƴƴi layya, masalan. Wa hiya nande jooni layya noon nande jooni al ibili to gelooɗi, ene layye, masalan, won bakare nayi, masalan, ne layye, wal ghanami ndammiri ne layye, hakada ko ni tigi warada joli nande jooni ngannduɗaa an sayyidil umam, gaa nande jooni ngannduɗaa ko hownande jooni ngannduɗaa hono nande leƴƴi fof. Wa aqallu, nde ko ɓuri famɗude, ma yujzi'u, nde kene yona, aljazu ko colngol, fiha, nde jo ngannduɗaa e muɗum e bannge layya, min adda'ni e bannge baali, ida stakmala, so tawi nde dammuwol ngol heɓi alhawla hitaande. Wa kaza, ko ni tigi, ma tamma lahu, ko timmani ɗum nde jo ngannduɗaa sittatu ashhurin, a jo ngannduɗaa ko timmi lebbi jeegom fof nde jo ngannduɗaa fi qawli ne woni konnguɗi mbini. Kono ɓuri sellude nde jo ngannduɗaa ko dañgol hitaande, masalan. Wa saniyu, kono noon ko futti e bannge nande joni ngannduɗaa haywanuuji, min gayrihi, ko wonaa nande joni ngannduɗaa holɗum, ko wonaa nande joni ngannduɗaa hono dammuwol, masalan. Kala wona ko wonaa dammuwol, ɓuri moƴƴi tan ko yaade haa sola futta, masalan. Wo hiya nande joni ngannduɗaa holɗum, to bannge ndammiri noon ko haalana on nande ngol to tolnoto. Ko min al ma'azi to beyi wal baqari e nayi, ɓuri moƴƴude heen koko futti, masalan, wal baqari e nayi fof. Ma lahu, koko woodani ɗum no joni sanataani duuɓi ɗiɗi nande to bannge nayi, a joni ngannduɗaa wa dakhala tawa naati fi salisatin tarbiiri. Wa min al ibli, tawi ko gelooɗi, ma ko ba ngelooba balaga keftuɗo hamsan duuɓi 5, tawa hankadi wa sara ano naati fi salisatin nde hitaande nde ɓattowol jeegom. Ko tujzi'u, ene yona noon nande joni an sab'ati nande joni ngannduɗaa ga jeeɗiɗi al baɗnati nande joni ɗum ko hadayuuji o haalata, hada saɗa waɗa hadaya kam wonaa nande layya hankadi, ko wi nande joni ndammiri jeeɗiɗi ne jona heen wal baqarati.